Dondu Samba Amin jawale mon donde cammalle sarfa e junnaje nana to ngara njiya falo ali nana to mabbe e kelele nani ko kuccidden do ko to nde tufde wiyete ko tufde laati genale nde do tufde wiyete ko tufgel juma hawo nde da tufde wiyete ko tufde torobe nde to tufde wiyete ko tufde galayabe nde to ko heccidi ko do haadi do don wiyete ko yoli mofti no mbino mi on hankini wiyete ko yoli mofti do non ko do woni tufgel juma hawo galle mabbe nani ko do juma hawo funada e mbarodi maayo tanum Ousmane Sabu on jibini Hammadi Ousmane jontaado kiido gilene yontaabe kewani on wiyete Hammadi Dimel Diallo ne kalden hanki mbiiden donde cammalle be ko subalbe bibbe subalbe be tañiraabe men punoda e mbarodi maayo be ko subalbe ko tanum Diallo Samba ko cubballo ko tanum Moussa Dieynam Modi ko cubballo bi julde Mayram Souleymani ko cubballo bi caygel boydo ko cubballo bi Hammadi Madana ko cubballo be jetta ko Gueye be jetta ko Mbodj be jetta ko Ba e tanu Mamad Ba galleju men nani e galle Ceerno Ciwel torobe Ceerno Ciwel ummodido e buboy ngummi boki jabe ebe taja ledde habe naati dondu ebe garde yere gela jaaje Bokar Jeliya wuri Demba Malaw on ko tanam ko labbo lana wiyete non ndebe ngari haado dondu yaabe ko to to